النبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتغو oburni daha tagaka honoma wogowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjay Bataake bindaɗo jaslari joyi seeɗto hitande ujunnaje nogas tati ɓatakuji men fayti koye andude annabaaɓe men en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen en juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu godangal men e o duniya en jetti en jaari anduɓe men diine aada kala andinɓe en o diine l'islam belɗo mo gonɗen e dow mum musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗal yurmede kala subaka en cuɓima lewru ndu kala haalde tarihaji annabaɓe saabu eɗen gandi buuɗal yurmede ko yewtere yanje saride e nder rendo men guila to banggue gandal carika dewle cellal ɓalli hutbaji wasiyaji kala lewru ndu noon eɗen cuɓi andude holto giwɗen tawno fulɓe mbi saɗon kadduɗo paaɗa ƴewtuɗo gummiɗa ɗum waɗi sa hettimoɗo tarih mo kaleteno manduɗo iwɗa jikkuji ma ɗi gonkama o comportement kala ma andu to iwi to ƴeewa safran ɗum hoorema nde tawno hunde kala ko ɗaɗol sa warani ɗaɗol ngol guila e lasli sa renaki rokkete caɗele ceerno Haali Abdoullahi Sy en garti alarba hande huccodirde bandiraɓe musidɓe tedduɓe haade men yettade jewte men mi arta e docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow jeyaɗo to kiidira taweteɗo hande o to Dakar lamorgo leydi Sénégal leggal biyetegal Kermassar so tawi ari ha to Auchan mo Kermassar sa ari ha to Are juma o ɗon Djiby Sow waɗɗani ɗon Djiby Sow ko bittowo leɗɗe ɗe Allah funni e ladde witti ñabbuji gonoji e neɗɗo ha heeɓi en ko laaɓi ko wayno fibron kiis nem e moride gonɗo nder jalto bowal kala hernie estomac asma ɗojjo dumigo koyɗe musoje keceji musoje donkuɗo ɓesnude caɗele gorago cimmiɗo ha simminate ɗaɗi mum ƴiƴa mum kala docteur Djiby Sow en sammita sa yiɗi hebde on docteur Djiby Sow mbawa jokkodirde e mum mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa numéro leydi Mali ko numéro makko WhatsApp 00 223 70 85 27 40 70 85 70 72 jaafuɗon 72 47 mbason wiide noon ko korka nanguien musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv yewtere meɗen buuɗal yurmede kala ñande alarba walla mbiyen kala ñande ñalawma garɗo eɗen garay tarihaji annaba men ceerno Haali Abdoullahi Sy en garti ñalawma hande o calmina bandiraɓe duwodira e mabɓe juurodira e mabɓe gartene jewte meɗen min calminima min juurimama min namdo no mabɓo ngo waɗi mbaara wayani no mabɓo ngoni de mbaara ko mawɗum no fewi alhamdulillah yo Allah ɓeydan en jaam
ɓeydan en sutura e nden ka e yajede kala. ceerno Khalid, assalamu aleykum wa rahmatullah. ya fama adama ilekiyano dandamanoho sabuba. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سار عبد الله سار مسلمتي ماما weltani mama no feewi min ñaguima Allah to gonɗa fo yawde jaam alhamdulillah mabɓo ngo saɓori ko mawɗum kono nde dañi foof yo yettu Allah saɓori no moƴƴi hay sinno gasani ko mawɗum alhamdulillah koɗo waɗi dande wayli seeɗa mi salminima mi salmitimama kadi mi salmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma foof caggal ɗum en gardini e calminali he jinnaɓe men wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna caggal ɗum en duwanimaɓe nde Allah jurnata balɗe mabɓe e moƴƴina battane mabɓe Allah hokkaɓe sago mabɓe e aduna so ɗum ɓenni en calmini ceerno men guiɗo men sehil men jinnaɗo men mo ganduɗa ko kañum woni sababu mo Allah waɗi ha mbawɗen joɗade ɗo en eɗen mbiya Allah wi nulaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam en ceerata e yettudemo en ceerata e duwanademo nde wonde almudo ina duwono ceerno mum duwaw almude ceerno ko yo Allah hokku ceerno sago mum, yo Allah junnu balɗe mum, yo Allah moƴƴin battane mum, yo Allah sellin ɗum e gurdam muɗum, yo Allah hokku ɗum yajede eyyi kala ko moƴƴanta ɗum e gurdam yo Allah rokku ɗum ɓayde koko ɗo wuuri ɗo yo Allah rokku ɗum ɗum ɗo ko wona ɗum ko caggal nde gayden salminde ceerno en calmini dendagal julɗo ɗo woni en duwanima ɗum nde Allah moƴƴanta ɗum en calmini bandiraɓe rewɓe en calmini mawniraɓe e miñiraɓe worɓe hen e rewɓe hen kala ko wona ɗum ko Allah artiri en kadi yewtere men nde mbaɗannoɗen ñande kala Seydi Sar mi artirima konngol e on noon saaha ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle inchallahu taala Seydi Sar. ceerno Khalidou min calmitimama en calmini bandiraɓe foof ko duwaniɗa jeyaɗo Allah ko e jeyaɓe Allah ɓe foof en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina dendagal Mauritanie naɓe Mali naɓe Sénégal naɓe Gambie naɓe Guinée Conakry Guinée Bissau ha diaspora o kala ene ketto yewtere nde ɗon gono enen gonni ɗon kala min mbi kisal ɓuural nden ka yajede yo duuma men enen kala bi jaahi hen nabi sallam ɗiɗo henna tarihaji ɗi kalteten ɗo henna woto ndewe tan welde sawtuji ɗi walla ko ñuñata ko walla haalata ko ala janggen hen gurdam men nde tawno wonko jangguinten galleji ɗi ne keewi caɗele no fewi galleji ɗi ne keewi caɗele ɓayde galle ɗi ne keewi caɗele goto men kala ko joom galle goto men kala ko joom suudu ɗum noon goto men kala yo janggo gurdam nde tawno gurdam aduna ko caɗele ɓole woni hen Allah tagani ko newi e aduna ceerno Khalidou jaranɗen koye baba adama ha hande en gaynani kabaru baba adama ceerno Khalidou holno gaynten baba adama hankkadi natene goɗɗo ha hande gonɗen koye kabaru galle baba adama ɗon ɗo ɓiɓɓe adama kaaɓi Habila e Qabil ɗo Qabila yooɓi fittandu to Qabila yooɓi fittandu Habila ko ɗon jaranɗen bisimilla ceerno Khalid. eyyi Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol habaru baba adama ne heewi so yen ndewi tan ɗo tuggi ta ɗo haaɗi habaru baba adama ne heewi hande eɗen goni e 14 korka ha joni en gasnani ɓista baba adama ko noon foti wonde noon mo ganduɗa ko kañum woni fuɗɗode yimɓe ko noon foti wade Seydi Sar en jetti Allah kono ɗo mbiɗa de ko ɗon goppirnoɗen hanki ɓiɓɓe makko hen goto ne wiye Habila goɗɗo ne wiye Qabila koɗo mabɓe ɗo goppirnoɗen ɗo warimo o ronki andude holno watta ha ubbamo hade makko wardemo o ronkino andude no watta Allah subhanahu wa ta'ala e hoddiroji mum e bawɗe muɗum ko kuɗaɗo Allah jasɗo o woni Iblisa nde wonnoon on ko fuɗɗande bonde tan jogui
on ɗon ari hollimo holno waddata nde on hollimo o ɗacci ha miñi ko o ɗaani nde wonno ko gaynako omo tultindi ɗum ene woni ladde omo yaada e mum kono tinani omo tultindi ɗum o ɗacci noon ñallowo ladde ene tampa o ɗacci ha ɗaani kanko oɗo qaabiɗo o acci on ha ɗaani o addi hayre o sakki less o ƴetti hayre wonde caggal o fawi hoore nde e nden ɗon hayre nde o sakkuno o ƴetti nden ɗon hayre o butti ɗum e hoore miñiraɗo o e on ɗon saaha miñiraɗo o sanki hay ɗon o ƴettimo o ronki andude holto faarimo kanko oɗo qaabil o ƴetti haabil o ronki andude to fayi omo yirlo o ronki andude holno watta sibi nden ala no meeɗɗo mayde no ronkirno andude holno watta waramo ni Iblisa hollimo kuɗaɗo Allah o caggal nde o warimo kadi o ronki andude holno watta ha o moftamo to yiyatake o rondimo o wona yirlade omo yirlodo e makko wiyama ko balɗe 4 won konngol gongol wi ko hitande no sifori foof Allah subhanahu wa ta'ala nde wonde mo rondi o kanko oɗo qaabil on ko neɗɗo aljanna Allah subhanahu wa ta'ala neli malaikaji e hoddiro makko e bawɗe makko ɓe ngari koye mbaadi diwe ɓe jetti ɓe kollimo holno ubbirta oɗo bonam ngari musidɗo makko e hoddiro Allah ɗi kollimo o ubbi Allah yiɗi jiyaɗo mum o mofto e leydi ko nden ɓandu ndu foftoto Allah yawani noon wadde noon ko alay sago ɓayɗo waɗi bonande nde o tampa seeɗa o lorli fodde balɗe poɗɗe ndani walla fodde hitade Allah subhanahu wa ta'ala hollimo no watta beele mo rondi o ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo aljanna beele en ayde o yiiɗi warde nde Allah hollanimo o ɓooyi yangude o ɓooyi waddude hen o ɓooyi tultidade miñiraɗo pour yidde warde ɗum kono ronki andude holno watta ay nden Allah hollanimo nde won noon ɗum ko fankarde ko goofol bongol Allah hollanimo ɗum ko Iblisa kuɗaɗo hollimo kono caggal ɗum nde o yiɗi ubbude ɓandu ndu eyyi Allah yiɗi on fofto Allah subhanahu wa ta'ala ay ko Allah rutti hollimo neli malaikaji ngari e mbaadi diweje kollimo holno ubbirta jiiba musidɗo makko o beele ɓandu ndu ene fofto nde wonno so neɗɗo maayi so ɓandu ndu nawaka e leydi ko e tampere ndu woni ndu foftani ko toon ndu jeeya ɗum noon ko ni ɗum sifori Sar Abdoulaye Sarr konngol arta e ma e on ɗon saaha jokken golle a jarama seydi Sy ceerno Khalidou eɗen dutto caggal seeɗa tan holko adduno sababu kanko Qabila kanko Habila o yaltini jawdi daniri tal kanko Qabila o yaltini haɓɓere gawri holko ɗum yahanno e holko adduno oɗon sababu duttoɗen caggal seeɗa eyyi seydi Sarr mi salminima weltanimama no feewi kadi mi nani namdal ma ngal eyyi a ruttima caggal seeɗa eyyi mbiɗa holko woni sababu nde ɓe mbaɗata courage mabɓe hade men yewtude e yewtere he holko woni sababu Habila nde ɓe mbiya yoɓe gaddu courage mabɓe ɗum woni gondoje mabɓe kamɓe Habila addi ko jawdi Qabila addi ko waare butali mamin jiiɗi andude holko woni sababu ɗum mbiɗa de eyyi bisimilla eyyi kadi a jarama saabi ɗum ɗo ruttanede hen seeɗa kadi ne moƴƴi Allah subhanahu wa ta'ala baba adama nden ɓesgu makko heewi no mbiruɗen ni hen saaha haɓe kaɓa hen saaha aɓe mbaɗa ko fewani Allah subhanahu wa ta'ala jippinani baba adama loosol ngol ummi ko aljanna Allah noon hokkirim ngollo loosol ko kala e suhaaɓe makko mbaɗɗo ko fewani o nehira ɗum ngollo loosol kanko baba adama o woni e ɗum ha Habila e Qabila mawɓe ɓe puɗɗi hankadi mawnude ɓe mbawi golle ɓe puɗɗima dañde doole baba adama noddi Qabila koye Qabila ken ñamoɓe en puɗɗima hewde an fuɗɗima wonde
gargaƴƴe no moƴƴi a mawni joni jimmi ko mbatta remde Qabila yehi watti remde koɓe ñaami e on ɗon saaha o noddi Habila meñiraɗo o wi Habila wi nam o wi eɗen jogui dammiri koko ayne fe ko min remanno ko min aynanno joni noon mi jibini on puɗɗima hankkadi mawnude joni alay saago goto e mon foof woda to heedanimi an Qabila ya remoy an Habila ya aynoye dammiri eyyi ko ni o fecciri ɓe joni noon Qabila henno koye remru Habila henno ko e aynude koye gaynaka henno e hoddiro Allah ɓe goni e ɗum ha juuti ɓe jonti resde Allah subhanahu wa ta'ala wahyi baba Adama e yamirore mum sukaɓe maɓe ɓe jonti resde an ka jaho ka gimmotoɗo e aduna te goɗɗo ala toɓe ƴamoyi koɓe ndesi ko kamɓe ndesdirta e saaha baba Adama jiiduɓe yumma e baba ene dagui resdirde sibi so wona ɗum ɓe jibinta ɓe kewata so baba yeehi on ngala ɗo ƴamoyɗon on ngala ɗo ɗesɗon son ndesdirani onon fof mayat leñol yimɓe gasa hay goto jibintake hankkadi e yo Allah dagni ko kamɓe jiide yumma e baba kono alay saago ɓe ndesdira aduna dañe so yeehi noon ha yettima nokku ɗum itte wonta saɗa resa ko mo a jiida kosam eyyi e hoddiro Allah ko ni woni habaru o Sar Abdoulaye Sar caggal ɗum noon en kaali hanki nde Adama yamiriɓe hen goto jaaɓi woni Habil baraɗo goɗɗo o sali woni Qabil o wi kanko o jaɓani ɗum ɗo wona yamirore Allah ko Adama tan waɗi miijo mum addani ɓe gonɗon miijo kanko noon ɓayri ko noon o jaɓani ngoɗo miijo o ala hen hande o ala hen janggo e o yeehi noon o fewjani miñiraɗo o waɗi ɗum kadi o tintini ɗum ko boro ɗum kono nde o warata on taw baba Adama woni ko Makkatal Mukarram e hajjoya sibi en mbi baba Adama o hajjoyi duuɓi 40 dewodirde o meeɗa tardude hay hitande wotere ɗum noon Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo woni sababu oɗo henno koye remru o addi ko abbiti e remru oɗo henno koye dammiri oɗo addi koko abbiti e dammiri eyyi oɗo addi koko abbiti e dammiri oto addi koko abbiti e remru nde wonde goto fof addi koko joguino eyyi ko ɗum ɗo woni sababu ɓe gaddi koɓe gaddi ko Sar Abdoulaye Sar konngol artema ceerno Khalidou ɗum tagui mbimi ko kalten ɗo henna ko janggen hen gurdam men saabu sa hettima ɗam ɗo gurdam ma taw ɗam ɓuuri jaalade koye rendo meɗen sa yi to dowri to walla to lesri to ma taw toon baba ko gaynako ɓikkon baba ko tokoson kon mawni guel ɗo rewnama e gaynaka guel ɗo rewnama e ndema soɓe mawnoyi saaha ne heewi wadde caɗele walla waɗa goɗɗum walla waɗa cilcilde goɗɗi ɗum jeeyi sababu noon hettade ɗum ɗo henna ene tagga neɗɗo rentade janggo ko jogori arde nde tawno hakkude gaynaka e ndema hande gandi ko ɗon gueɗe goto foof woni ɗo rewi ha waɗi courage mabɓe o jaɓana ko rewi ɗon ha funere naati hen ha addoye caɗele goɗɗe kono eɗen gandi foof kadi koye branchement ji moƴƴi jeeya koye branchement ji goɗɗi jeeyanani hen ene soomi nder ha addi karide hakkude gaynaka e ndema ceerno Khalidou gartaten ko o wari musidɗo makko o ronki ubbude musidɗo makko omono rondi musidɗo makko Allah neldimo diwe beele hankkadi ɓandu musidɗo o fofta ceerno Khalidou eyyi Seydi Sar mi salminima mi weltanimama no fewi eyyi mbiɗa joni o warimo o ronki aduna no ubbirimo Allah subhanahu wa ta'ala neeli holloɓe mum kollimo no ubbirimo eyyi joni noon ko ɗon jidda jokken ha ko ɗon jaranno ɗen ayi nde o warimo o rondimo ko diweje e poñƴi ladde ndewi e makko on saaha ɓe jiiɗi tan ko accude ha nde o joƴƴinimo foof beele ɓe mbawa ñamdemo kamɓe poñƴi ladde ɗi e diweje ɗe kisa e hoddiroji Allah o joƴƴinanimo ɗo joƴƴinimo fof tawa ko foftade omo ɓattimo ɓe dañani yettade mo ha e hoddiroji Allah neeli holloɓe mo kollimo
o wirnimo o wirni musidɗo makko o nde o wirni oɗo musidɗo makko mo wari Allah subhanahu wa ta'ala noddimo kanko Qaabila kono noon leydi ndi e on noon saaha yoori wi kon nde o warimo nde fadde balɗe jeeɗiɗi leydi ndi yoori wi kon kisa ɗo warimo ɗo Allah subhanahu wa ta'ala noddimo hema Qaabila hoto musidɗo ma Haabila woni Allah wimo noon kanko Qaabila o heɓɓiti o wi joomam mi andani sabi min mi wona denowomo sakat namdo kam o felliti wonde dundariyanke hen kadi bonɗo mo Allah bonni min mi wona denowomo sakat namdo kam mi anda holto woni Allah subhanahu wa ta'ala wi Qaabila musidɗo ma o de ƴiƴam makko nene noddami to nder leydi to holko waɗi aɗa waɗa musidɗo ma o sibi ƴiƴam makko nen noddami nde o wari mo nde noon o gasni ƴiƴam jaltunojam e makko kanko Haabila leydi ndi moɗi ha laaɓi ha wi ceer ƴiƴam ɗam hay ƴiƴam hay seeɗa heddaki e dow leydi he joni noon Allah wimo ƴiƴam musidɗo ma mo mbarɗa o nene noddami e nder leydi Qaabila heɓɓiti wi Allah i holto ƴiƴam ɗam woni aha so tawi ko barɗam kay to ƴiƴam ɗam woni on saaha noon Qaabila yeehi ha to warno musidɗo mum ɗo tawanno ƴiƴam ɗam o wi jooma holto ƴiƴam ɗam woni taw noon leydi ndi yari ƴiƴam ɗam on ñande Allah subhanahu wa ta'ala haaldi e ndiɗo leydi o wi leydi caggal hande ɓi adama so warama e dow ma sa moɗi leydi sa moɗi ƴiƴam ɗam ko mine ma ɗaccu ni wona ɓi adama tan kala ƴiƴam dufɗam e dow ma sa yari ƴiƴam ɗam ko min e ma mi harmini e dow ma ƴiƴam rufa e ma jaraɗam ƴiƴam an leydi ko an kaldanmi leydi ndi wi jomiraɗo mi jaɓi mi wonta yarde ƴiƴam ko ɗum woni sababu tuggi nden faade hande hay leydi suusa yarde ƴiƴam hay sinno ko dammuwol ma layyiɗaɗo ƴiƴam ɗam yorat kono ɗam natta e nder leydi no ndiyam ni aɗam wawi yorde ɗon noon kono noon leydi ndi suusa yarde ndiyam ɗam no yardata gueɗe goɗɗe ni so wona ƴiƴam ko Allah subhanahu wa ta'ala wahyi leydi ndi caggal ndi yari ƴiƴam Haabila Allah haaldi e Qaabila wuli taw ƴiƴam ɗam naati nder leydi o wi caggal gollo noon woto yar ƴiƴam leydi ndi wi aha mi jaɓi nde o wari oɗo musidɗo noon baba Adama wonno ko Makka en kaali ɗum baba Adama wonno ko Makka kono ko toon o tini wonko kewi caggal makko ko meeɗa kewde kanko baba Adama Seydi Sarr konngol arti e maɗa est ce que neɗɗo fof ne jibina ko wawana jibina ɓiɗɗo wa aaƴo ma o yaha banggue makko o nanatama o nanantama o hettotakoma o hettoto ko bone haw rondo bone o adda e maɗa ɗum tagui noon fulɓe mbi jibinɗo jeeya hoore mum saabu ɓiye so yeehi a anda ko addata a anda ko faggoto a anda ko faggontoma a anda ko wontata ko hunde hulɓinide ceerno baba Adama woni ko Makkatul Mukarrama ɗeɗo gueɗe kala mbaɗi ko caggal makko e holno tiniri ɗum ɗo hen beele o tini won baraɗo walla o tini wonko kewi e ɓesgu makko walla holno tiniri wonko kewi ceerno Khalid eyyi mi salminima lawol gongol Seydi Sarr mi weltima e namdal ma no fewi a jarama eyyi mbiɗa joni ɓayde ko baba Adama wonno ko Makka nde o warata musidɗo makko nde holno baba Adama tiniri eyyi baba Adama nde Qaabila wari Haabila baba Adama wonno ko Makka o tiniri wonko kewi caggal makko o tinani noon tan o tinirani tan miji ko warama ala o tini tan wonko kewi caggal makko sibi ɗum ɗo meeɗa wodde ko wonni ɗum ɗo ko
wonko keɓi kono noon to bange gonga e gonga o andani tan ko ɓiyi ko wara toon hade makko artude ala ɗon o yii ko on saaha hade ɗaabila warde haabila hay lekki gooti ala no giye hade ɗaabila warde haabila hay lekki gooti ala no giye e aduna lekki on no giye ala ko wargo ɗaabila haabila addani leɗɗe men wadde giye joni noon baba adama leɗɗe ngalano giye o yi tan leɗɗe ɗe putti giye leɗɗe badɗe giye hande de o yi leɗɗe ɗe mbaɗi giye teɗe meeɗano wadde giye ko wuri ko on saaha ñamde nde o ñamanno kanko baba adama dahammeji ñamde ɗi foof gusti kala ñamde nde o waɗi e hunuko so tawi neɗɗo sellani ha yettima nokku no ñamde foof nattata welirde ɗum ni saaha nde welno ɗum ko noon ñamde wayimo ñamde ɗe kala nde o ñaami sofatmo natta wadde dahamme natta dahmude natta welde on saaha noon ndiyam dahamme joguino wayli ndiyam ɓurino ɗo welde ndiyam ɓurino welde ɗo yarata hande ɗo ɓurino ɗon welde ha joni weeli kono ɓurino ɗo ko wargo ɗaabila haabila usti mbeleni ndiyam aduna o alano pundi ko adi nde ɗaabila warata haabila ko nde ɗaabila wari haabila pundi hewndi naati e aduna o wona yilade pundi ndi jiyata hande e aduna ndi wodano ko adi fodde duuɓi kewɗi ndi meeɗa wodde ko nde ɗaabila wari haabila aduna o waddi pundi geɗe kewɗe godano ngari ko e wargo ɗaabila nde wari haabila joni noon baba adama yiiɗeɗo gueɗe foof e hoore makko o wi eskey won fuɗɗande fuɗɗi e aduna ko meeɗani wonde min de caggalam wonko kewi caggalam de saabi aduna o meeɗa waade ni ay kadi nda o wari musidɗo o jaafo ɗon leydi ndi dillande leydi fuɗɗi ko nde ɗaabila wari haabila leydi meeɗano dillude ko nden woni arwande leydi dillude leydi ndi e on ɗon saaha ndi dilli fodde balɗe 7 kala ñalawma ndi dilla laabi 7 nde ɗaabila wari haabila leydi ndi dilli laabi 7 kala ñalawma ha timmi balɗe 7 leydi ndi ina dilla nde ɗaabila wari haabila ko nden woni arwande lawol nangue ngue nanga ngemuti eɗen gandi nangue ne nangue e aduna nangue meeɗano nanguede ko adi ɗaabila ina wara haabila ko ñande ɗaabila waɗi haabila ñande hen nangue ngue munna ngue nanga no gandirɗen nangugol nangue ngue ni ko nden woni arwande nanguegol nangue ngue ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma jokken golle. est ce que ceerno Khalid ko noon de aɗa andi neɗɗo ha hande aduna men oɗo mo gonɗen neɗɗo so woni joom galle soit ko yumma walla ko baaba wonko kewata e galle makko tan ɓandu makko ne ɗeɓe tinde wonno pinirta ɓandu ma ne tedda walla wonno mbayata aɗa ɗeɓe tinde wonko kewi kono a anda kewi koko woni eɗen mbawi durrude miijoji men jurnuɗen gurdam men no fewi nde tawno kew ne kewa won jibinteɗo e galle ma adda waylo to banggue ɓamtare walla adda waylo to banggue ustare walla adda waylo to banggue fitinaji won mo ndesata ara e galle ma adda waylo e galle ma to banggue jaam walla banggue fitina walla banggue dukoli walla banggue boneji an hoore ma hatina bone naati galle ma ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe tesde nde tawno galle ko gurdam galle so boni gurdam boni galle kala nde boni on jii galle adama nde adama e hawwa gonno nde ɓe ndewanno Allah ɓe goya ɓe jiɗodiri ɓe gonodiri nde ɓesgu ari galle adama boni nde tawno hollum wonko arata tan sa wattani haqqille ma no moƴƴi sa renaki ɗo fayi ɗo fewani heddo manggu ma kala wonta manggu sunare est ce que galle adama no baba adama waddi e qabila caggal wa arti ceerno Khalidou. eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol
galle baba adama de ko ni eyyi mbiɗa wonde nde adama arti nde holno waddi e qabila ɓayde wari musidɗo mum ende o yetti kanko baba adama guila omo ara kam mo andi wonko kewi caggal makko o anda noon ko holɗum nden noon o ari o yettima galle makko o noddi qabila kanko adama o wii an nde mi yiyani miña o wii sa yiyani miñam ko wondimi hen o wii mi yiyanimo kay mi namdetemo o wi min mi wonano denowomo mais a hokkanimi sawru mi renmo ay kadi ngolɗo konngol ko ɓoygol a hokkinam sawru yomi renmo mbiyata kaari woni tan neɗɗo wima a hokkinami sawru yomi renmo min mi wonano denannoɗo mo Allah kadi ne andi ko ni o wi mi wonano denannoɗo mo ni o wi baba adama heɓɓiti wi an ɗaccu ka barɗo mo sibi ko jiimi ne wayli ko foof wona mere wayli ɗum mi ari ɗo kadi mi yiyanimo te o meeɗa yaltude ɗo mi ari ɗo o joftani ɗo hande hanki o joftani ɗo hande an ka barɗo mo sibi no jiiruno mami nde kuraji mbanno ɗon ɗo ɗe yeeso joguinoɗa ngo e metto joguinoɗa e haala joguinoɗa ka yanti hen kadi mi yeehi mi yii ko kewatano kewi ko wayli e aduna he ko pop waylima ɗum ɗo wona mere an ka barɗo musidɗo ma o te so ɗum ɓenni ko jiimi kono way hewde ni mi yii kadi goɗɗum ko hawni sibi min ne jahami makka an guila jibinoɗa ka boɗajo mbiɗa coy a wojju ha mbiɗa coy ko jibinɗen ko ɓalejo ala hen joni noon mi arti makka mi tawi nguru ma ngu ne ɓowlini wi kurum sibi kanko qaabila ndaw wari ha biila ko boɗejo o wonno ɗon e ɗon o ɓawliti o wi kurum kanko oɗo qaabila o ɓawliti o wi kurum e on ɗon saaha noon baba adama wi joni so tawi a warani mo holko ɓawlino ngurma ngu holko ɓawlino ngurma ngu kanko qaabila o tikki o yeehi o fayi ladde o woppi baba adama o woppi galle o hade makko yaade noon debbo mo foɗodiranno e miñiraɗo mo wari o funere makko nde kanko te Allah dagnani yo res on ɗon Allah dagni ko goto foof yo res funere goɗɗo on kanko o ƴetti funere makko nde o funodande nde ganduɗa ko on woni sababu o wari miñiraɗo o fonno resde on kanko o resa funere miñiraɗo o sali ɗum woni sababu ɓe mbaɗi kuraje on ɗon hettimo e gonga nde wonno ko ɗum Allah yamirno o andi kay ndeke ko Allah yamiri caggal ɗum noon o wi kanko o wawa munje ɗum o felliti warde on gam nawde oɗo debbo nde o wari on ha baba adama arti haɓe kaldi koɓe kaldi joni fodde no mbiɗen ni o yawni o waɗi peeje makko ha baba adama decci o nangi e jungo on ɗon o dogdi e mum ɓe payi ladde on ɗon saaha ɓe payi nokku no wiye odon ɓe koɗi toon sar Abdoulaye Sar kanko e debbo o ɓe goni toon ɓe koɗi toon eɓe jibina ɓe gartani e wuuro he hankkadi ɓe koɗi ladde saabi sellantaɓe artude eɓe gandi koɓe tawtata ga henna ɗum noon konngol artema Sar Abdoulaye Sar e on noon saaha jokken golle ɓiɗɗo gaaƴiɗo ko jahannama jinnaɗo ko hunde hulɓinide no feewi nde tawno ɓiɗɗo ɗo ittaɗo hakkude nene baba ko hunde mawde kono hande ne jogui woni sukaɓe sa laari oɗo henno ɓiɗɗo no wayni e sa laari ɓen sukaɓe no mbayni awa serdudeɓe hay seeɗa ko foti no cebdi mesaral a wawa saabu ɗo joni ɓe dogi ɓe jeehi ɓe jaadi wona hande ɗi suka yaha mawna seeɗa natta yidde heɗade bamum natta yiɗe heɗade yummum doga acci yummum e bamum yaha biroyo faya wuuro manggo luwa toon suudu wona toon ne wawi liggade ñamini hoore mum wonda ko jinnamum wonda ko haydara yeehi walla jagga suka debbo mo haɗa yo res dogda hen ha hande no woodi jinnama mbiya reso calɗa nangga ɗum dogda e mum jahon payon banggue goɗɗo ɗum hande no wayno leydi ɗum ɗo kala koye pele deftaɗe nde tawno holɗum wonɗo hunde natata e ƴiƴam
wonɗo kuddi nafta ƴiƴam en ya haare ɓo ya ha yettiyo lasli ɗum tagui noon neɗɗo foof ne foti rentade wona gueɗe ko waɗata. ceerno Haali Abdoullahi Sy o dogui o dogde funere makko, o waɗi goofol Allah ɓurgol bonde so warde, o rutti kadi o restimo haɗa, o nawi ɗum ɓe dogui ɓe jeehi beele ko toon tan o woni hawo maayi kanko ɗo hen qaabila walla caggal wo artoyi e adama gam yafnade walla hol goɗɗum hen. Seydi Sar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltima e namdal ma. Beele ko toon ɓe goni tan haɓe maayi e kadi walla kedde gurdam mabɓe holnoɓe cifori. Eyyi kanko qaabila o hoɗi ladde, e nder ko hoɗi ladde ko Allah subahanahu wa taala e bawɗe mum won noon ko jogorɗo malki seeɗa, ko natɗo jeeyge hankkadi guila e gurdam. To woni ladde ɗo eɓe goni toon kanko e cuddiɗo makko ha Iblisa ari e makko kanko qaabila. nde Iblisa yetti tawimo ɗon, Iblisa heɓiti wimo qaabila no mbaɗɗa, ɓe calmodiri ha saɗi joofi. nde ɓe gasni salmodirde o wi gueɗel gotel jimmi haalandema. neɗɗo jogoto hakkille, neɗɗo ma miijo, neɗɗo ma miijo, neɗɗo jogoto hakkille. ayi musidɗo ma mo mbarɗa o, mbiɗa andi ko woni hakkude mum, ko rewi hakkude mum ko foof, ko rewi hakkude mum ko sa yi o jaɓanama nde mbaɗɗon takke mon nde, addanimo jaɓanede, kanko o rewanno ko jeygue, o rewanno ko jeygue. andi en mbi hanki won konngol wi ko jeygue ummi dow asman to ari difti jawdi ndi nawi. won konngol wi nde jeygue jippide duppu en jawdi ndi. joni noon e hoddiroji Allah e bawɗe muɗum, Iblis ndaari e makko nde wimo musidɗo ma sa yi o jaɓanama o rewanno ko jeygu. saɗa ɗo noon hande kala mo mbadduɗa courage poola ɗum jaɓaneɗa, darnuɗo jeygue mbatta rewde jeygue. sa rewi jeygue janggo kala mo mbaɗɗa courage ko an jaɓante. Iblis o haalnimo kaaɗo haala kanko oɗo qaabila, ayi o darni jeygue, o watti rewde jeygue. Iblis wi rew jeygue, kala ko jibinɗa sa natti yiyede janggo ɗum continue e rewde jeygue ngue, kala mo ɗum waddi beele ne wawa gañade. o darni jeygue, o watti rewde jeygue, o mahi suudu, suudu ndu wiyete ko suudu jeygol, o watti arde ɗon omo rewa, o waɗi ɗon dewal makko. kanko qaabila kanko woni arwande gadiɗo rewde jeygue, kanko oɗo qaabila. ɗum waɗi janggo so tawi Allah subhanahu wa taala waɗi yimɓe jeehi e yeeso Allah, naatoɓe aljanna naati yo Allah wattu men e ɓen enen e julɓe foof,